fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toon e saare malal cacoro lugge ñalbi wundundu on takkusan juula ha toon e gay paraji wigue jaaɓi cara sinthiou bamba kahel mbagol tali bajji boygel bamba kon takkusan juula ha toon e ayni madi kame dugge en gari yettinde kabaruji men coftal balli e ɗemgal pular gardidi he noon ma en jatone risi ma en jaɓɓo ceerno guelaje sow ko fadi bangge go mo a e go muse bisimilla moɗon hoti goɗɗe joni joni jañoɗen. jaam ñalle moon hettiyankoɓe e yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique eɗen goni e mawbare balɗe noga jeego lewru men korse hitande ujunnaje 2017 no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi ko tonte leydi Russie paɗen Russie noon heɗen gandi ko kawguel adunayankoyele watta toon ko wite coupe de monde jo ko siftinɗe tan ko coupe de monde fuɗɗi ko heɗen jaaha e potite capan tati e jeetati ko ɗum tigui woni potital ko yuɓɓinaɗon taw oɗo saaha mo jaten heɗen potite capanɗe tati e jeetati noon heɗen keeɓi hen loggi e capanɗe jeenayyi e jeetati ko ɗum woni loggol ko logga toon tawa ɗin loggi noon koye hakkude gomuji ɗi foof ko ɗin tigui goni loggude ɗin ɗon loggi foof e ɗin ɗon loggi loggaɗi noon heɗen gandita koye gomuji ɗi foof no mbiɗen ni e gomuji ɗi foof noon oɗo saaha eɗen gandi ko e dawal tataɓal ɓe jaata ngal dawal tataɓal noon eɗen gandi woodi gaynuɓe yoga e gomuji ko wayno gomu A gomu e gomu B ñalawma hanki o ko kamen jontano caggal kam nde leydi Uruguay ko kañum tigui huccodirno e leydi Russie ta ko pays organisé ko on waktu kam ko yawti ko ko gomu B jokkuno hakkude Espagne hakkude Espagne e Maroc wondude Portugal e Iran joni ma en ketto cimtol ceerno Guelaje Sow jaam ñallema. yawur seydi ba caggal calminali e jettor kaleten tigui koye juncude e deggutiral gomu A e gomu B hanki Arabie Saoudite jaggodirino e Égypte ko Arabie Saoudite fooliɓe loggi ɗiɗi e gotel Uruguay jaggodirino e Russie ko Uruguay tigui samtiɓe moƴƴal ɓe piiɓe ko loggi tati e diga e nder galle mabɓe jamdi 17 Iran e Portugal pottino ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi hakkunde Espagne e dowla Maroc garen e deggotiral ngal gomu A ardi ɗum ko Uruguay eɓe jogui toɓɓe jeenayyi rewi hen ko Russie ene jogui toɓɓe jeegom Arabie Saoudite ene jogui toɓɓe tati Égypte jogui ko diga hay toɓɓere wotere ala gomu B ardi ɗum ko dowla Espagne eɓe jogui toɓɓe 5 e loggi jeegom Portugal rewi hen eɓe jogui toɓɓe 5 e loggi 5 Iran ene jogui toɓɓe 4 Maroc jogui ko toɓɓere wotere Arabie Saoudite Égypte Maroc e Iran jillumen to Russie 2018 eɗen mbawi wiide gasi ha laaɓi kono noon Uruguay Russie Espagne e Portugal jawti tigui caggitorde jeetaɓe jaaɓe hatirde Uruguay ko kañum tigui jogori jaggodirde e Portugal Espagne jaggodira e Russie musidɓe tedduɓe ko giɗo mon musidɗo mon Guelaje Sow Nouakchott ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Guelaje Sow Nouakchott ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ha joni keddotoɗen ko toon to leydi Russie noon ha joni kalten koye gomuse ñalawma hano gomuse jokkino potite mumen ta ko hakkude leydi Australie kañum tigui huccodirno e leydi Pérou en paami kay leydi Pérou ne kañum ne heeɓi tigui polgu mum gadangu toon to leydi Russie caggal kam nde ɓe mbawi hawde leydi Australie ta ko loggi ɗiɗi e diga e hojomaji 17 ta ko dawal gadanal ko ɗon tigui ɓe guditi markugo
loggol o biteɗo Karijo heeɓi loggude loggol muɗum gadanol caggal kay nde ɓe tigui guimiti dawal ɗiɗaɓal hojommaji joyyi tan ɓe petti o biteɗo Guerreiro kamne heeɓi loggude loggol gotol en paami kay woni loggi ɗiɗi en diga e oɗon saaha kam eɗen gandi leydi Peru ne fuɗɗi fofde kenal lakkitare haysi tawi kamɓe mbaynima toon to Moscou kam eɗen gandi kamɓe jadat toon to leydi mumen toɓɓe tati caggal kam gomu mumen o kamenne e ñalawma hano ko leydi France yontano so huccodirde leydi Dinamarka ko hakkude mumen noon ko ɗekki diga e diga ɓe mbaddi en paami kay on ɗon gomu ko potite ɗe ko ni kala e to gardidi to ko leydi France ha heedi dow caggal jogade ɓe toɓɓe jeeɗiɗi en paami kay leydi France haawi laabi ɗiɗi ɗe waɗama e waddama ɗekki lawol gotol caggal kam nde ɓe kawno Australie nde ɓe kawi leydi Peru han noon ko ɗekki ɓe mbaddi hakkude mumen e Danemark en paami kay ko Danemark ari to lawol e dawal ɗiɗaɓal to caggal jogade ɓe toɓɓe joyyi en Peru noon jogui ko toɓɓe tati kamen ƴefti e dawa e to toon to tataɓo to e to nayaɓo to noon ari toon ko Australia caggal kamɓe jogui ko toɓɓere wotere e Australia Peru noon en paami kamɓe kamen ɓe mbaynima toon to leydi Greece kamen kam maɓe kirdu maɓe jaɓan toon to leyɗele mumen ñalawma hano e leydi France noon e leydi Danemark kamen tigui e jokki toon potite mumen caggal kam yaade ɓe dawal bitegal 8e de finale faddade ɓe gomude caggal heɗen gandi han ko gomude yonta ko ɗon tigui ɓe cabbi kamen tigui ko résultat gomude ɓe caggi gomude noon heɗen gandi ñalawma hano koko Wuli Jaw wonta toon caggal heɗen gandi ko hakkude leydi Nigéria e leydi Argentine ko kamen tigui kiwodirta saga waktuji jeetati hawrata noon ko waktuji jeego toon to Afrique banggue hirnangue ko on saaha tan leydi Islandia huccodirta e leydi Croatia mo Luka Modric wondude Ivan Rakitic eɗen gandi noon to gomuji to ardi toon ko leydi Croatia caggal kam heɗen gandi kamen ɓe keeɓi polguji ɗiɗi e kono noon potital ngal ɓuuragal fade fam ko hakkude leydi Argentine e leydi Nigéria caggal eɗen gandi Nigéria kamne tigui ko e jowo suɓaɓe kaf yahanɓe toon donge Afrique toon to leydi Russie eɗen gandi noon ɓen nulanoɓe jowo yanoɓe toon hen tato kam mbaynima ha laaɓi caggal kay peji Maghrib ɗi hakkude leydi Égypte leydi Tunis e leydi Maroc kamen kamɓe mbaynima toon ha laaɓi ɓe kocci bagasuji mumen ɓe kooti toon to leyɗe mumen oɗo saaha kam Afrique fo watti haqqillaji mumen ko hakkude leydi Nigéria e leydi Sénégal heɗen ɓe mbiya tan yo gueno okkuɓe wune caggal kam eɗen gandi hansi Nigéria fooli Argentine kamen netaɓe ɓe jeeyi toon to dawal bitegal 8e de finale Argentine noon heɗen gandi ko toɓɓere wotere ɓe jogui si en kaali han heɗen gandi Argentine mo Lionel Messi ko tigui caɗele mawɗe ɓe jogui oɗo saaha caggal ɓe keɓani hay victoire goto walla mbiyen hay polgu goto tigui ɓiɗɗo leydi Argentine biteɗo Messi hay loggel gotel heɓani loggude toon heɗen gandi noon ñalawma hano koko Wulata Diaw hakkude Ahmed Moussa e Lionel Messi caggal kam eɗen gandi oɗo saaha e hakkude Islandia e Croatia caggal on kono way fof ko ɗon on résultat ɓe witeɓe Argentine kabbi eɗen gandi noon si Croatia si folama tan e ɗum ɗon wonanta fartaŋe ɓe witeɓe Argentine haysi tawi woni ɓe keeɓi polgu han ɗum ɗon noon heɗen gandi ko caɗele tan wonanta ɓe witeɓe leydi Argentine ñalawma janggo o noon ma potite jokku ta ko gomu F noon eɗen gandi noon ko hakkude leydi Mexique ko amen tigui goni toon Mexique e Suisse leydi Mexique e leydi Suède ko kamen tigui kuccodirta ñalawma janggo saga waktuji nayyi ɗum hawra waktuji ɗiɗi Air Afrique de l'Ouest walla mbiyen Air Afrique mo banggue hirnangue ko on waktu tan ɓe witeɓe Corée du Sud kuccodirta e leydi Allemagne ta kadi eɗen gandi noon Mexique jojo jogui toɓɓe jeego kono noon ɓe jogui kulhuli caggal heɗen gandi kam leydi Allemagne heeɓino polgu e jogade toɓɓe tati leydi Suède e jogui toɓɓe tati si kamen noon keɓɗo polgu e mumen foof taɗɓe goto he mumen kamen tato fo heeɓi toɓɓe jeego ɗen toɓɓe jeego noon ko ma ɓe daara tan e ɓurɗo hebde loggi cattuɗi kala nde tigui wawa yawtude ɗum noon heɗen mbiya tan yo gueno wallu tan ta ko Sénégal yata toon to leydi e toon to final kon ñalawma janggo ma gomu e jokku potite mumen ta ko leydi Serbie kam huccodirta e leydi Brésil mo Neymar Junior e si on waktuji jeetati hawra waktuji jeego Air Afrique de l'Ouest ko on waktu tan Suède huccodirta e leydi witendi Costa Rica mo Keylor Navas ɗum woni ko hakkude gomu e heɗen gandi noon ñalawma janggo ko ɗum wonata ko uddi dawe ɗe bandiraɓe hettiɓe hettiyankoɓe a yawo weltare Yawur ɓiɓɓe Seydi Ba. fulɓe andu diine ma e ko ɗum woni ko tonganano ɗon kabaruji moɗon cofta gongal pulaar kettuki malaki jaam yo jaam gueno hiranen so wonno to safta on to ko ɓiɗo mon sel moon Amadou Ba